والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Ɓaawo en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala on, en du'anike Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, min wi'i on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haray non, hiɗon anndi hiɗen woowi alansara on fow, si salminaama, e waɗay muhaadara ko yowondiri e fii nduu ɗoo lewru suumayeeru. Haray hannde non ko woni en waɗande yewtere nden ko ustaas meɗen Ahmadu Ba, hafizahullahu wa ra'ahu. Haray ɗen jonnita ɓe konngol ngol, ko wallirten ɓe ko heɗagol, uddita nanɗe ɗen moƴƴa e ɓernde ɗen, tawna nanɗe ɗen e ko ɓe yewtita kon, fii en nafitor moƴƴa non aduna meɗen e laakira meɗen. Haray en toro Allah on subhanahu wa ta'ala on yo longin ɓe ko ɓe yewta en ɗo, ko yaade e deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Hiɗen inna, falyatafaddal maskura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, no Alaji Masamba holliri non, haray wooday seeɗa ko ɓeydondirɗen, e ko tawata ko nafata en e nder kaɗo diina l'Islam. Haray ko adii kon hiɗen toro Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala yo jaɓan en ko wonɗen e hoorde kon. Yo waɗu fof hara ko khalisatan li wajhihil karim. Si ɗum feƴƴi, haray toɓɓere ko windi kon ko duwa yewtede fii mum kiikiiɗe ɗo, ko fii mayde. Fii ko wiyetee kon almawt, mayde. Haray mayde, ko ɗum ɗo wiyetee goonga, ko ɗum ɗo wiyetee ko tawata hay gooto sikkitaaki. Sabu annduɗo wuuri wo hino anndi maayay. Hino mo kala non haray no woɗɗinde, sago mum naa yo ɗum woole takko mum, naa yo ɓatto ɗum. Kono le, on tigi maayay. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala o daali, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Wonki fap meeɗay mayde. "Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, faman zuhziha anin nar wa udkhilal jannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur." Wonki fap maaya. Ko adii kon ɗo en arde e aayeeje wowluɗe ɗen fii mayde e hadisaaji, mi ardina taw ɗo qissa hawniiɗo fii mayde. Annabi Sulaymaan alayhi salaam, fewndo makko, ɓe wii wo hari o yiidayno e malaa'ika mayde, malaa'ikaajo ittoowo ruuhuuji ɗi. Ñande goo, himo toolii ka makko, tawi goɗɗo hino ari ɗon hiwragol mo. On arɗo hiwragol mo, tawi kadi goɗɗo goo hino jooɗii ɗon. Ɓe woni ɓe tato. Awa, e nder yewtere nden, koɗo oya hino ndaara tun koɗo oya. Mo ndaara mo moƴƴa non, mo ndaara mo sowno o. Won seeɗa, koɗo ɓurɗo mawnde o waynti. O waynti o yehi. Ɓaawo waynike o yehi, oya ɓatti Annabi Sulaymaan, inni Annabi Sulaymaan, "O neɗɗo maa koɗo naane hari mo ndaarde lan dey, ko hombo ni?" Annabi Sulaymaan wi, "Hari mo ndaarde mo?" O wi, "Naam, hari mo ndaarde lan moƴƴa. Faalande ko hombo ni?" O wi, "Ko o woni waroowo on, ko malaa'ika mayde ni. O wona e mbaadi Ibnu Aadama, o ara ɗo wonde men yewta seeɗa." O inni, "A, awa mi faala ya luɓan hendu ndun mi iwa ɗo mi yaha." Ɗon anndi, oo ɗo no jeyaa e ɓe Allah eltani piiji, Allah eltanno mo hendu ndun, tawi ndu mari vitesse ɓuri avion. Joomiraaɗo daali, "Wa li Sulaymana riha." Men eltanino Annabi Sulaymaan ndu ɗo hendu. O wi, "Ghuduwuha ko shahar, wa rawahuha shahar." Si ndu fokkiti vitesse mayru on bimbi. Vitesse on, pas on, ko kay goɗɗo yarata lewru, haray ndu hewtoyi. Kiikiiɗe kadi, ko non retour on, wa ko goɗɗo artugol makko hara ko lewru, kayru départ on tun haray ndu hewtoyi, hara on ti hewti. O wi'a luɓan hendu ndun tigi tigi on mi suuɗo. Annabi Sulaiman wi bisimilla. O ƴetti hendu ndu. Paf! O yehi. Ɓe wi ko Siin, ɓe wi ko Inde. Hewtugol makko, ɓe werni mo e suudu no koɗo wernirte non. O naatu tun, o tawi ton hirsoowo on, malaika mayde hirsi mo kisan o maayi. Nane fota. Ɓayno woni janngo mum, ma faɗɗi janngo mum, malaikaajo on arti ka Annabi Sulaiman. Hiɓe yewta no ɓe wowi yewtirde non. Annabi Sulaiman wi, "Ah, mi annditi ɗo ko mi landoto ma." O wi, "Ene nde ñanden o koɗo an, o wi o harɗa ndaarde mo." Ha o huli, ko on wonnoɗa mo e ndaarirde? Kami duwa mo warde ɗon non, ko Siin. Miɗo anndi le, ha hande mi jonnaka rendez-vous warugol goɗɗo, mi yeeta ko honto mi waroyta mo, mi ari mi ronki mo tawde ɗon. Jonno la reeni oɗo fewndo himo jooɗi e ndi leyɗe ɗo. Fayali ko Irak. Ko honno o hewtiroyta Siin, ko ɗum honno miijaade. Miɗo anndi le, mi darti moƴƴa. À chaque fois mi ndaara liste on, mi tawa way inde makko no ton. Kono kami duwa mo waroyde ɗon, ko to Siin. Mi jon en, ko honde sa, ko honno hewtiroyta ton? Hille, leereji ɗi no ɓatto ton. Ɗum wonno la ngalɗinde. O wi ko honno no waɗɗa fi makko? O wi, "Ne mi warino mo." Leera on hewtugol, har min mi hewti, hewtugol mi tawa mo ɗon kisan, mi itti wonki makko. Haray, ko honɗum o qissa ɗo holli? Kala mo koɓe gon no wi'a ko Israiliyat. No ala kulli hal, ko hollir ko wonde hay gooto daɗata maygol, hay gooto, on ala. Joni, sans compter hadis, wallahi aren e aayeje wowlɗe ɗen fi mayde. En taway ɗeɗo aayeje tu, wallahi ɗe hulɓini, hiɗe hawni no ɗe jolkondiriri non kadi. Tigi o adi yeetagol face à face wonde a maayaygoy. Nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E yiyay ka Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala teddini annabajo on, nabiyallah, annabijo Allah, rasulullah, nelaɗo Allah. Kono aya mayde on, Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala no yewtiri non nelaɗo hino hawni. O tugge nelaɗo, yo taggo e men enen luttuɓen fof. O wi honɗum, "Innaka mayyitun, wa innahum mayyitun, summa innakum yawmal qiyamati inda rabbikum tubasun." An Muhammad ko a maayo. Luttuɓen fof kadi ko maayeɓe. Joni koko ɓeynata kon, si lanɗo dogi, mbatu lawiray. Si tawi nelaɗo on tigi, sappama taw hoore on, hooloraɗo on, a maayay. Luttuɗo go waɗa honno? On andi hay si tawi aya on wi'ano, onon luttuɓen kadi on maayay, hanno sappagol nelaɗo on holliri lutto wala. Nanen foto, "Innaka mayyitun." An ko a maayowo. "Wa innahum mayyitun." Kamɓe kadi ɓe maayay. Hay si Allah wino tun, "Innaka mayyitun." An ko a maayowo, o hatti ɗon, haray ko jokki nelaɗo kon fof no andi. Kono o précise kadi, o wi, "Wa innahum mayyitun." Luttuɓen fof kadi maayay, hooti on fof non on immintinoyte ñande darngal. O aya ɗo, ne jeya e ko tabintini kon wonde hay gooto e sappata. Hay gooto. Jon non si tabiti fof maayay. Aya goo kadi ari gongingol on ɗon. Ɗon na nelaɗo sappa. Na Ibnu Adama tun. Ko kala wo ko wi'ete ko taga, ko ruɓata. Tawa wonki no soora e mum, Allah wi ɗum ɗon maayay. "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Kala wonki meeɗay mayde. "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Kala wonki ki meeɗay mayde. Ɗo kullum, hihi, totiru, hihi, piyowi, na'am. Ngayuri, na'am. Ibnu Adama, na'am. Fappu maye. "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Kala ko taga ɗum ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala wi ɗum tigi maye. Joni non, ko ɗo no gasa, neɗɗo wiya, "Ah, joni am ndar solution." Solution ala. Fi honɗum? Joni ƴetten, wiyayɓe ɓen joni ko yo dogu. On faami? Joni si tabiti e wi fo maaye, gasa goɗɗo inna, "Ah, min mi gesa e ndargol si mi wawi wadde paɗal." Doga. Joomiraaɗo subhanahu wa taala ɗo kadi o utilise aya hollirɗo wonde goɗɗo wata dogude mayde. O wi, baada auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin musayyada. Aynama takunu, ayna ko adatu hasrin, ko konngol mooɓindirngol kala nokku, kala nokku ka wawɗa wonde. Toronto, hiihi. Amérique, hiihi. Fuuta Jalo, hiihi. Siin, hiihi. Kala ka wawɗa wonde, Allah wi, aynama takunu, nokku fuu ka wawɗa wonde, yudrikkumul mautu, mayde nden nde hewtoto, nde reppa yo. Ay, ko aya hulɓiniɗo, musidɗo. Ko yudrik, ko idrak, ko uytirgol ɓaawo nde kapte, nangete few, a wata e sappude. Jon non, ko wiyete idrak, ɗon andi annan Musa, nde Firawna jokkunomo, Allah wi, "Oɗo ko ɓaawo ma iwri, la takhafu darakan, a hulahi mo hewtitima." Ha, ko fiti en faamu mo ko wiyete kon al idrak. Daraka yudriku darkan. Ha, al idrak hewtitagol. On tigi wiyamo katap. Donc, nde ɗo mayde Allah tabintini, wondema aynama takunu, nokku fof ka wawɗo wonde, yudrikkumul mautu, mayde nde hewtoto, nde reppa yo. Ɗo ko aya hulɓiniɗo. Donc, aya je sakkitorɗen ɗiɗi. Oya aya, Jomirawo ɓeydi ɓanginangol Ibnu Adama wonde o da'ata nde ɗo mayde, o wi on fottay. Oɗo kadi ko aya hulɓiniɗo. "Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wa shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Qul, yeeto ɓe nelaɗo, Ibnu Adama en ɓe fop yeeto ɓe, "Innal mauta alladhi," pellet no nde mayde, "tafirruna minhu," nde dogoton, "fa innahu," no kayre de, "mulaqikum," nde fotta e mon. Ha. O aya ɗo ko contraire oya. Ɗa nde reppay on, hinde iwri ɓaawo. Ɗo on fottay. Konto hammata. Ɗo fof ko ayaji Qur'an. Hay gotal kadi wiyetengal ton ko mansukha ala, firtangal ala. Ko ayaji tabituɗe. Nokkeli goo ko ɓaawo mayde nden iwri. Nokkeli goo ko yeeso nde iwri. On fottay. No wa'i, ko hombo mayde nden iwtirani ɓaawo? Ko yahuɗo haa nawyi heɓi duuɓi. 90 ans, 100 ans. On ko ɓaawo nde iwtirani mo. Ko hombo nde fotti? Plein jeune yaagal hara miijataake. Peut-être sano gasal ko sportif jo. Dogoy haa yari ndi a inna e fawto. Dari ɗon ɓe paf o yana. Ena crise cardiaque. Ye, on en andi on non na cholestérol wari mo. Na hypertension wari mo. Ina diabète wari mo. Ko wari mo ko honɗum? Ko fottugol e mayde nden. Ka haldano ɗon. Sina ɗum si goɗɗo waɗi sport haa wi yo fowto yari ndiyan, a faami? On hannde kadi ko fokkitani hari ko lootagol, yaha ndaara plat moƴƴo, ñaama, yaha waalo fowto. Ma si yaha e nokku goo. Ka, kono tawi leere mayde nden hewti, kono e ardan mo ka ɓernde ɗon, ka o dari ɗon katap. Ye, on en ndaara ko jooni men wayri mo. O wi o maayi. Le mort. Oɗo o fottu e mayre. Wa'i tawi ɓe non ɓen fof kala mayru ɓe sifa non. Mawtul faja, mayde ɗenƴere. Faami? Ni ki ko jooni mi wari mo honɗum? O maayi. Oɗo fottu e mayre. Amma tawɓe ɓen nde iwtir ɓaawo nde jokki, ɓe yahi haa ɓe seɓito, wi, "Ah, titi, ɓe nawni e ɗuma kono, ɓe opérama, ɓe ndikki, ɓe kontina kadi nde iwtira ɓaawo ka ɗo yawde." On faami? Ha jooni lajal ngal hewtaali. Ay, ɗa dogora ɗon seeɗa nde iwtiri ɓaawo. Na fi a doga woni wurun nduru, sifa ko bareji ɗi wañata kon. La, ko kala ka nawni ñawnde, si nokku goo ɓuuti, tawi sellata taƴe, ɗum ɗo fof ko fii tawti maayi. Ɗum ɗo fof ko fii tawti maayi, wallahi. Sino nawnaje goɗɗo a wawi wurdugol ɗen e mayre, kono ɓe, non, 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 non. Nawnade nde fuɗɗike ƴawde, taƴe. Sina ɗum Ibnu Adama ya ikhwan, si woni ha wano jabet nangi goɗɗo, tiiɗi, façon ji gono ton, ɓay goɗɗo ko pujum fuɗɗorta ka koyngal. Ɓen e fuɗɗike ɗum ana ƴaway woni. Bon, ɓen na médecin o wi ɗa, ɗo ko ma partie on coupé. Ɓe taƴa. Ɓe nayi hari ƴawi seeɗa. Ɓe taƴa dow. E non no hari feƴƴi, ɓe taƴa ka howru. Ha ɓe taƴa dow ga. Woɓɓe ɓen heɓa chance ɓe ndikka. Kono ɓe luttiri koyngal gootal. Ko honɗum itti koyngal Ibnu Adama acci ngala? Ko fii toujours ndaargol si prolonge ngurdam makko ɗa yehi. Ko ɗum ɗo, ko dogugol mayde nde, wallahi. Sina ɗum ay nayi, bon. Mi arno ɗo lan mari koyɗe ɗiɗi, juuɗe ɗiɗi. Kuppugol ɗo ittanammi gootal, vaut mieux si mi yaha horkisa nde wonta. Ka, parce que hara a fuɗɗike mankude. Hande kadi mo koyngal gootal, sa yi marɓe koyɗe ɓen no doga, ma no ɓorni conci mum no fokkiti, a taway jaka koyɗe ɗiɗi ko important, akhi. Kono ko an marɗo ɗum on waawi anndude ɗum. A faami? An o heɓɗo nde satte nde ɗo haa naɓi tawi koyngal ma goo ma itte, ko an anndi jaka koyɗe ɗiɗi ko important. O ɗa kan, on no pottini ɗum hay takko mum ngoy. A faami? Nde mo wala fii ɗum hay o ɓannata takko makko. Donc, tawi noon ɗum ɗo ko hulɓini. Awa ɓee ɗo wa'i tawi ɓe ni fow, ma ɓe inni jooni tigi tigi on tigi jooni o woni hypertendu, ƴetta e lekki à vie. Ñande ko ƴettu fiyo jip, ñande ko ƴettu fiyo jip, ñande ko ƴettu. Anndi ɗum ɗo fof ko ɗum holliri, ko dogugol mayde nde. A gerde, parce que no annda, si a ƴettaali kiɗo lekki acci ɗon, no waawa ma fiɓude nde watata hap, wonki kin samora ɗon. Ɗum ɗo ko honɗum? Ko prolongugol vie on. Fii on tigi so tawi hari ko 10 ans wurata, peut-être ɓeydo 5 ans, o heɓa 15 ans, ko sifa non. Ɗum ɗo fof ko doggol mayde. Ɗum waɗi si Allah wi, awa onon ɓe dogayɓe mayde. Ñawndo, ɗaɓɓa lekkele, waɗa sport ji, waɗa piiji fap. Yudrikkumul mawtu, mayde nden hewtoto. Ɗum ɗo, ko taw ɓen Allah no juutinde balɗe maɓɓe, yo ɓe anndu hinde yewtiri ɓaawo. To ko ɗum e ɗum. Mari idée ji, idéologie ji aduna tun. Allah wi onon kadi wattane ila. Fii honɗum? Ñande mayde nden fottoton, kaka on miija. Ma rendez-vous ji. Peut-être na mari dogo goɗɗo Dubai. Kono ma mi rewoyata Sénégal. A faami? Tawi ka aéroport Allah waɗno programme on ko ɗo wonɗa mayde. Wallahi, musidɓe julɓe tedduɓe, umra décembre. Égypte men yaari. Min ƴawi de mawɓe goo Madinatu Munawwar. Ɓe jooɗi ka avion, hakkunde ɗon e Caire, ko terle leer ɗiɗi tun, hara on ti hewti. Won seeɗa mo ɓe jooɗodi on, ɓe inna mo ay, ɓe duppi seeɗa, kono, bon, ɓe addi ñaamete, vol on ko vol subaka. Mo ɓe wiya kañum ñaami, jooni ɓe ɗaanade ɗo seeɗa. Ɓe, ok, ɓe fowto. Ɓe ɗaani. Min hewti Égypte, tippagol amen, ɓe findinayo, ɓe immota, ɓe faatimake ka ɓe jooɗi ɗon. Wallahi, moins de 2 heures. Ko andini men menen maɓɓe maayi, min lan jooɗi wa ɗo, hiɓe ran ɗiɗi yeeso. Ko ɓa min yii, ɓe wi fop, kala ko woni ka avion yo deƴƴino. Ko ambulance men ino naatda e équipement ji mum e danko e fonte te koy. Min andi, min landodir kon, ɓe inni maɓɓe en faatike. Suka men no ɗo, mo wonduɗen ɗo, hari kañum jooɗi e maɓɓe kadi. Nokku ngoto, Alhaji Alpha Samba ya, mo annduɗon on ɗa. Ɓe jooɗi nokku ngoto. Ɓe anndali mawɗo on feƴƴini. O ɗo, ko fottuɗo e mayde. Donc, haray ko en faamu mayde dogotaako hay nokku a mara ka suuɗoraande. Aya sakkitoro on ka ayeje, Joomiraawo subhanahu wa ta'ala o daali, ɓaawo en tabintini hinde iwri ɓaawo, hinde iwri yeeso. Donc, o wi, "Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum summa ilayna turja'un." Yeeto ɓe yo nelaaɗo, malaika mayde o keeco toon, o huuɓa on, yatawaffakum, o huuɓay on, hino woni ɗon kadi o waray woɓɓe mon haray ɓe ɗaani. Yatawaffakum. Ko ɗum woni a tuuma mon hiɗo waawi mayde. Ko ɗum woni gundo aya on. Ɗoyngol ko risque gol. Ah, ko risque. Kono ko hatta ɗum inen nde yewtere ko hita buy hulu wiya ɗaanoyta ko hannde. Kono wallahi ɗa waawi ɗaana goron ka finde. Few. Ɗaaniɗo lasli on ko mayɗo. Ko mayɗo. Seede mum, Joomiraawo subhanahu wa ta'ala o daali wondema ko kanko imminta wonkiiji ɗi. O yiltita wonki ki o muuyani kin wuurugol lontan. Wa yursilul ukhra. Ki o muuyi e mum mayde kin, kin ɗon ki artoyta. Ɗum ko aya Qur'an ni yaahi. Holliri ɗoyngol ko miñan mayde. Parce que en anndi woɓɓe ɗo ɗaanto hay leydi ndin dimbo ɓen ni, ani a anndi ko waɗi han? Mi anndaali, han ɗo ɗaani. Ɗum fayda harɗa maayi. Harɗa maayi. Awa ko honɗum wiyetee mayde tigi tigi? Ko senndi mayde e ɗoyngol e ko piiji ɗiɗi. Mayde ko mufaraqatu ruhi bil jasadi ma tawaqqufil qalbi wad dimaghi. Définition mayde on. No mari définition ji buy, kono sen ƴetti wonɗo pratique e définition ji ɗin, wo ko mufaraqatu ruhi bil jasad. Ko seedugol ɓanndu on tigi ndun e wonki kin. Ma tawaqqufil qalb, wondude e daragol ɓernde nden, battement de cœur on daro. Wa tawaqqufid dimagh, e daragol ngaandi ndin. Ma fuqdanil ihsas, wondude e wongol hannde kadi hara santata hunde. Ko ɗo woni mayde. Piiji nayi si ɗiɗo tabiti e ma, hara a maayi. Ngaandi ndin darike, ɓernde nden darike, a alaa santude hay hunde. On faami? Donc, si ɗiɗo waɗi tawi ngaandi ma darike, ɓernde ma darike, a alaa santude hay e hunde. Ko ɗum woni haray wonki kin seedi e ɓanndu, hara a maayi yaahi. Ɗoyngol ngol non ko honɗum kañum? Ɗoyngol ngol ko fuqdanul ihsas. On faami? Kono ɗon ko sentiment on, ko wiyetee sensation piiji ɗin woni ko yehi. Kono ɓernde nden hinde baatude goy ɗaaniiɗo. Ngaandi ndin kadi hindi ɗon. Ko ɗum waɗi seede mo on tigi no hoyɗa piiji, parce que cerveau on no ɗon taw, o yahaali. Awa, ko en anndu ɗoyngol, ko huunde kadi hulɓiniinde ko miñan mayde. Donc ɓe inni waqtu o yoni. Haray piihun sakkitorun kun en heɓaali tan janngugol hadisaaji buy no ari e mayde selluɗi, hawniiɗi kadi. Kono daroren o aya ɗo, ko ɓuri hawnagol kon kadi, ko hay gooto anndaa ko honto o maayata. Ka on tigi nodditiraa ɗon, ko ɗon o maayata. Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala ka o wi'ino ɗa wonde mayde nden reppay on, o wi'ino, "Walaw kuntum fi burujin musayyada." Hay so ɗon e hoore étage ji ɓurɗi toowude, a faala yaha ƴawoya Burj Khalifa Dubai, ma Times Square a New York, ƴawa ɓurɗi toowude ɗin, si mayde nden hewti, nde tawoyte ton, nde régla problème ma. Hay ko ɗum ɗo wiyetee mayde, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko ɗum waɗi si Joomiraawo wi'i, "Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah." Hulee ñallal ngal warete ɗon, natte ɗon ka Allah. Ngal ñallal ɗo no hulɓini. Imam Ali ɓe maaki, "Idha lam takhsha aqibatal layali wa lam tastahi fasna ma tasha'u." Ɓe maaki, sa hulaali jemmaaji tati, a hersaali, haray huwu kala ko faalɗa. Ɓe wi'i jemmaara no ñande wi'a kaari maayi, nden ñande a waalta e danki, premier nuit, mo wallinaɗa ka furgere suudu ko a mayɗo, sa hulaali o jemma, haray huwu ko faalɗa o. Deuxième nuit on, ñande tawi premier nuit ma on ka qaburu. Hande woni premier jippagol ma e qaburu. Ombiteɗa fof yaha acca ɗon, sa hulaali nden ñande, huwu kala ko faalɗa. Troisième on, ñande heɓuɗa balɗe tati ka qaburu. Nden ñande ara fuɗɗike wonde takan. Ɗon andi koɗo ko balɗe tati. Si koɗo ari ɗo, ko obligé e men teddingol mo balɗe tati. Si balɗe tati ɗen feƴƴi, hara hande kadi ko en hollu mo kan kadi no o wakkilora. Kono balɗe tati ɗen ko en obligé. Donc, awa si goɗɗo maayi balɗe tati aran ɗen, haray ko o koɗo ka qaburu. Awa, ara inchallah eɗen daro ɗo darnira gimol Hariri, en alangol firtude en janngangol tun, ka o wino, "Wa hurmati shaykhi alladhi sanna al-qira, wa assasa al-mahjuja fi ummi al-qura, ma indana li tariqin idha ara, siwa al-hadisi wal munakhi fi dhara, wa kayfa yaqri man nafa anhu al-kara, tawan bara a'dhumahu lamman bara." Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa sallim. Naam, haray on jaaraama, on weltanaama. Ko enen fof heɗoɗi ɗo darsu station, hay no ɗe yiɗi ɓe kontinana en ɗo. Kono nde tawde waqtu on no ɓitti seeɗa, haray woɓɓe goo hootay ko woɗɗi kadi fii huntagol ngol. Haray ko ɗum si darnuɗen ɓe ɗo, ɗen wiya yo Allah waɗ ɗum ɗo ko miijaan maɓɓe moƴƴe. Yo Allahu waɗu ɗum ɗo sabu ko naadoyɓe aljanna, naado en fof aljanna. Yo Allahu yeɗu en haa o yeɗa en aljanna makko on, o danda en haa o danda yiite makko ngen. E ko enen fof heɗoɗi ɗo yewtere nden, sabu men koye ɓe kontin ɗo tun nun. E ko fii mayde ɓe yewti en, ɗum non mayde ko dambugal mo beere way e maggal. Ko ɗum si yimoowo gooto o wi'i, "Al insanu wa ma ma ya'isu hayyun alal ardi salima, walaw alfa amin fal masiru ila qabr. Tazawwidi jamilan min fi'alika innama qarina al fata fi qabrihi ma kana yaf'al." Wo neɗɗo fof neɗɗo, hay so wuuri duuɓi wuluure, yo anndu ruttorde makko nden koko qabru. Neɗɗo fof neɗɗo, yo yooɓo njooɓaari ndi lannata, sabu yo anndu himo fokkiti sete yaagal woɗɗungal ngal o artata e muɗum. Haray non ɗum ko en geru yooɓoɗen njooɓaari ndi annduɗen, ndi lannata, ɓay si en yahii, en huwata hannde kadi dewal naɓay ngal ɗen aljanna, ma okkoray ngal ɗen moƴƴere. Ko ɗo woni setto ngon, surtout ko suumayeeji ɗo, ko ɗo woni setto men ngon, ko en geru gollen golle naɓay ɗen aljanna ɗen. Ko ɗum non kadi, e waɗugol golle ɗen no weli fii, kono ko marugol golle ɗen ɓuri mettude fii. Honɗum reenugol ɗen golle ko waɗi ɗon hara bonaali. Haray non ɗum ɗon, e no lanndi piiji buy, yewtereeji buy, ko honɗum watte fii yo on tigi reenu golle ɗen. Iwu e hakkunde makko e Allah, e hakkunde makko e jamaa on, e mu'amalaati hakkunde makko e yimɓe ɓen. Ɗum ɗon fof no lanndi yewtere fii muɗum. Ɗum ɗon kadi no waawa hawrude bayana goo. Ɗum non ɓay na juuti yewtere nden, mi jonnita ceernooɓe wonɓe gaa ɓen. Si no woodi goɗɗo ko ɓeytata, haray ɓe ɓeytana en ɗo embere minitaaji 3. Naam. Naam, si no woodi ɓeytanaaɓe en ga. Embere minitaaji.